Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Windande hande nde ko ni mbatten. Alluwal ari mbaɗen daniyenne garen ɗo, se mbaɗi daniyenne ha ɗo jippinan ɗo gasi. Hay joni gaddoyen alluwal pular ngal, pular nayi en garten e alluwal he. Garten alluwal he. Bismillah. Hay joni eɗen gandi en jangino ngal ɗo alkula woni ɓa. Ɓa o a rewi hen woni ɓa, ɗo i rewi hen mbiɗen ɓi. Ɓa o e rewi hen mbiɗen ɓe. Ɓa o rewi hen mbiɗen ɓo. Ɓa o u rewi hen mbiɗen ɓu. Ko jiiɗo henne en pooɗani hona. Joni noon garɗen ɗo mbiɗen ɓa en pooɗi. Ɗo mbiɗen ɓi en pooɗi. Ɗo garɗen mbiɗen ɓe en pooɗi. Ɗo garɗen mbiɗen ɓo en pooɗi. Ɗo garɗen mbiɗen ɓu en pooɗi. Wonji ko ni ɓa so heedi yeeso ko ni masirte. Ɗo tan mbawata ɗum. Joni noon mbaɗani jippina. Joni noon gara bencita. Gadorɗa a o gadda ɓa. Ayde to ko dow ko ɓa, leso ko ab biyata. Ɗo ne gara bencita i gadda ɓi wona iɓ. Ay a benciti. To ko ɓi ga ko iɓ. Garɗa ɗo benciɗɗa. Ay e mbiɗa eɓ. Ay dow o ko ɓe, leso ko eɓ mbiɗa. Ɗo ƴettuɗa o moni. Gadduɗa ɓo o mbiɗa ob. Dow o ko ɓo, leso ko ob. Ay ko wenciti. Ɗo mbiɗa ub. Ay dow ko ɓu, les ub. Gaɗa ɗo poɗɗa mbiɗa ab. To ko ɓa, ɗo ko ab. Ayde garɗa ɗo mbiɗa ib. Ay dow ko ɓi, ga ko ib. Ay ɗo mbiɗa eb. To ko ɓe, ɗo ko ɓe eb. Ayde ɓeb. Ɗo mbiɗa ko ob. Ay to ko ɓo, ɗo ko ob. Ayde ɗo ub. Ay dow ko ɓu, les ko ub. Ay ɗo joni masseɗe gadi arde alkulal ngal. Dow o alkulal ari arde masɗe ndewi hen. On jiide ɗa foɗani ɗa fooɗi. Jippoɗen mbaɗen ni kadi ɗo noon ko lombal. Ɗo a lombal maskal ngal hakkunde. Ay ɓaɓ mbiɗa ɓaɓ. Ɓaɓ. Ay ɓaɓ. Ɗo mbiya ɓiɓ. Ay a lombu. Ɗo garɗa lombuɗa. Ay ɓeɓ. A lombu. Ay ɗo kadi garɗa lombuɗa mbiɗa ɓoɓ. Ay a lombi wona.
ɗo garɗa lombuɗa mbiɗa ɓuuɓ gasi. wonno ɗo henne en mbawata ɗum rendi lawol gotol, nden mbaɗen hen lawol gotol ni mbaɗen ni wonno ko mo heewi seeɗa wawata wonde rewodira wadde mbaɗen ni ha pamanani. Hey, ɗo moƴƴi hey. ɗo joni moƴƴi. Hey, ɗo mon pamoy. Ay joni noon garen ɗo jippinen tawde gandi ɓaɓ gaddata tan ko ɓaaɓ ay less makko. tawde en gandi ɓiɓ ɗo mbiyen ɓiip. tawde en gandi ɓeɓ garen ɗo mbiyen ɓeep gasi. tawde en gandi ko ɗo woni ɓoɓ mbiyen ɗo ɓooɓ gasi. tawde en gandi ko ɗo woni ɓuuɓ garen mbiyen ɓuuɓ gasi. ko jangete ɓuu e hewde ɗo haaɗi ari ardi. ay ɓuu ko jangete ɓaa no masirte ɗo haaɗi. ganda noon ɓaa e hewde ko ɗo tan haaɗi. mawni ɓaa mawɗo walla woni ɓaa tokoso gasi. ɗo tan masɗa kaaɗi ko jangete e bange ɓaa ɗo haaɗi. ɗo so ɗiggi kala ko winda e ɓaa a janngani andu ko ɗo woni ɗiggani. ɗo tan woni ɗiggani ma. joni sa ari an jiɗɗo nadde o a waɗnama lawol o ndewata ha nata mbatta ko 00 221 77 ay 900 mbaɗa 6 mbaɗa 14 mbaɗa 81 nani on saha noon mbaɗa yaya ni oɗo yaya mbatta o yaya ni mbaɗa oɗo li mayi wasabo ngara naata janga jangen wona ɗum ɗo woni windande mon nde. son paamiɗo kala ko jangete e ɓaa on gayni ɗo noon joni mbaɗen ni ɗo joni mbaɗen ni gasi on ji so mbaɗi ni gasi ni foti. joni wodi ko ɓa mbaɗen ni mbawon ɗum yiide ha laaɓa. mbaɗon ni mbiyeɗum ha laaɓa. ƴetton boɗejo o ton boɗejo ɗo no mofte. ay ɗo en woni ɓa ay ɗo woni ɓi ɗo woni ɓe ay ko ɗo woni ɓo ay ko ɗo woni ɓu. ɗeɗo pooɗani wadde andi ɗum ɗo henne ɗum fooɗani ɗeɗo pooɗani ay ɗeɗo ay pooɗani a faami. mbaɗani ɗo ɓa ɗo ɓi ay ɗo ɓe ay ɗo ɓo rewi hen ko ɓu gasi. ɗo fooɗani mbasa fodde waɗa mbiya ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu. ɗum ɗo ne winda ko heewi nani kadi ngara ɗone mbaɗa dani yenne ɗo mbaɗani ha ɗo ngaraga kofa jaha ngara ha ɗo gasi.
yettima ngara cerda ganda ko ɗo woni ɓa, ganda ko ɗo woni ɓi, ganda ko ɗo woni ɓe, ganda ko ɗo woni ɓo, gasi ɗa woni ɓu. ɗone ko foyi ko ɗo haaɗi. Sa ƴeewi noon teskuye ma won masɗe ɗe ko ke yeeso ɗe keedi, wadde bange ma nano joyɗe pooɗani, bange ma ñaamo joyɗe ko poɗɗe, wadde mbiya ɓa, ɓi, ɓe, ɓo, ɓu. a yiɗon de ngara pooɗa noon. Sa wawi tan mo gadanowo tan a andi ɓa, ɓi, ɓe, ɓo, ɓu, ɗon ɗiggi ngara pooɗa noon mbiya ɓa, ɓi, ɓe, ɓo, ɓu. ɗo sa ƴeewi masɗe ɗe keedi ko yeeso alkulal ngal. ɗo noon masɗe ɗe ayi aɗini ayi ɗe keedi ko yeeso ayi kasi ɗo jon ko aawo adi arde, wadde mbiyata ko ay aawo gatta haalde mbiya aɓɓe, ɗo mbiya iɓɓe, ay ɗo mbiya eɓɓe, ay ɗo mbiya oɓɓe, ay oɓɓe, rewen ko uɓɓu. Gasi a heɓi joyi. Kala alkulal ko joyi foti haadde. ɓaawo mbaɗama laabi joyi, ƴetta masɗe ɗe pawa hen, wadde mbiya aɓɓe, iɓɓe, eɓɓe, oɓɓe, uɓɓu. ɗo so ɗiggi tan ngara non pooɗa. Fami? Ngara pooɗa, ngara mbaɗa ni pooɗa, ngara ni. ha mbaw yiɗon gartata bindi. Joni noon garten kadi e ɗum ɗo he mbaɗen ni ɗum ɗo momte garten ɗo wonno ko hunde sande ceerno, bindi ɗi mbaɗata ni ene muusi. wonno ko clavier o jiida. joni garten ɗo kuɗol he, garen noon natenen fodde, mbaɗen ni gasi ay. Joni en jangina ɓa, ɓi, ɓe, ɓo, ɓub. Garen noon pooɗen ɗo mbiyen aaɓ, ɗo mbiyen iib, ɗo mbiyen eeb, ɗo mbiyen oob, rewen ko uub. Gasi ɗo ko jangete e ɓa to bange masɗe ngado ɗo haaɗi. Goto o wasa fodde, goɗɗo o fooda. Gasi adi ardi ni foti. ɗo so ɗiggi tan hankkadi a gayni ɗo. Ngara noon
mbaɗen ni hankadi to en paami ɗon ɗo tan ndendinta ɗo ɓe ɗiɗo ndendinta uftina hoore ma ɓaɓ ɓaab gasi ɓaɓ fooɗani ɓaab a fooɗi ari ardi ɓaɓ ɓaab kala tan alkulal woodi ko pooɗowal ngal fooɗani ɗo kadi ndendinaɗo mbaɗani gasi ɓiɓ ɓiib a gayniɗo ɓiɓ ɓiib ɗo gasi ɗo ko alkulal ngal woni sara woni yeeso maskal ngal lombi hakkunde gasi ɗo ko maskal ngal lomboto hakkunde to ko maskal ngal heedi yeeso ɗa ko maskal ngal heedi caggal ɗo maskal lombi hakkunde ni masirte ma woni ko yeeso woni ma woni ko caggal woni walla lombo ɗo noon kadi garna dakde koye golle he enji non egga ay sago noon ma muñon yimɓe tampude hen eywa ɗon kadi baltoro muñal simin jokkingol joni ɗo ay mbaɗen ni ɗone mbiyen ɓeɓ ɓeep ɓeɓ ɓeep ɓeɓ ɓeep ɗo timmi kadi garana ɓo o mbiya ni ay ayde ɗo ko ɓop ɓoop ɓop ɓoop ɓop ɓoop garna ɗo kedɗo mbaɗani ɓuuɓ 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 en gayni ayde hewani kono e winda ko heewi e nder bindi hewani de kono e winda ko heewi e nder bindi ay ɓa noon e hewde yaltani ɗo ɓa e hewde ko ɗo haaɗi ma woni manggal tokosal gasi aɗi ardi masgal ne ko ma woni yeeso ma woni caggal ma lombima ari ardi ita masirte kadi alkulal ngal ƴettuɗa waɗɗum joyi nanna hen masɗe joyi ɗe gasi ɗe pooɗani ɗe mbatta kadi joyi alkulal ngal nanna hen masɗe pooɗe ɗe gasi ɗaɗe gado ɗe gona yeeso gayna ɗe gona caggal gayna lomba hen ari ardi sa fami tan bawo e ɓawo tan ko heddi ko fof yawat ɗum saabin heblon ara yeeso heblo men ne ara e korka he ɗum noon ekko so garoyi hen en tampata ekko wonɗo henne so garoyi hen en tampata sabu ɗum ɗo joni ene winda ko heewi e nder bindi ɗum noon wadde woni ɗo ko ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu no mbaɗen dani henne gaddoyen momtegel haade men jiiɓade hen mbaɗen ni ay majide momtene ha laaɓa cer on ji kadi to ɗon kollama on mbaɗɗam hen maale ha on paami itten han kadi ko wojji ko heddo ko laaɓi cer ko garen janggen ko laaɓi cer kasi ay ɗo woni ɓa ay ɓanani fooɗani ɗo ko ɓi fooɗani ɗo ko ɓe
fooɗani ay ɗo ko ɓo fooɗani ɗo ko ɓu fooɗani ɗe ɗo joyi pooɗani ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu gawle polle ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu gasi ɗo a hollama kanji fuu ɗe kewi ko yeeso masde ɗe kanji fuu ɗe kewi ko yeeso akulal ngal ɗo noon mbiɗa ko ab ay ko a o adi arde ab ay ɗo ko i o adi arde mbiɗa ko ib ay ɗo ko e o adi arde mbiɗa ko eb ay ɗo ko o adi arde mbiɗa op ay ɗo ko u adi arde mbiɗa up ay ɗo ko a adi arde a fooɗi mbiɗa aap ay ɗo ko i adi arde mbiɗa iip ay ɗo ko e adi arde mbiɗa eep ay ɗo ko o adi arde mbiɗa op ay ɗo ko u adi arde mbiɗa up gasi ɗo ko masde ɗe gadi arde ɗe pooɗani ɗe a hollama poole ɗe a hollama ɗo noon ko masde ɗe lumbi hakkunde ɗo mo dow o ɓaɓ mo les o ɓaap mo dow o fooɗani les o fooɗi wadde mbiya ɓaɓ ɓaap ɓaɓ ɓaap ɗone mo dow o fooɗani mo les o fooɗa ɓip ɓiip ɓip ɓiip ɓip ɓiip ngara ɗo mo dow o fooɗani mo les o fooɗi ɓep ɓeep ɓep ɓeep ɓep ɓeep ngara ɗo ɓop ɓoop ɓop ɓoop ɓop ɓoop ngara ɗo ɓuuɓ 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 gasi hankkadi noon a gayni ko jangete e ɓa kala ɗo ɓa winda masa a jangani koto ma gandaka wona e ɓa kam ko jangete ne hewde ɗo haaɗi woni mo mawto woni ɓa mawɗo ɓa tokoso ni foti ɗum jangata e ɓa a dursi ɓa a gayni ɓa a gaynino ba kadi handen a gayni ɓa a faami mbaɗon dani to ɗon paamiɗon kan noon garen garten ɗo mbaɗen ni mbaɗen ni keɓen suudu men moƴƴuru ndu suudu ndu ara ay suudu nden suudu waɗama suudu nder toon gasi on gandi han kadi mbaɗon ni gasi nani han kadi on gandi ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu on gandi ɓa ɓi ɓe ɓo ɓu gasi hakkunde ab ib eb op up ab ib eb op up gasi ɓaɓ ɓaap ɓip ɓiip ɓep ɓeep ɓop ɓoop ɓuuɓ ɓuuɓ gasi wodi ko ɓa mawɗo ɓa tokoso ɗo kaɗɗen ƴette kuɗi mon e karneji mon mbani ɗon jangon ɗigga on caggi on balla on nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya Ali njiya wasabo ngara taggi sagere ma saggan ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo yentude jangde ngara naata janga kala sarɗiji ɗi adi belma jokkoɗa hen ayida gacceɗa ndeeƴa ƴette kuɗi mon e karneji mon mbani to jangon ɗigga onon wonɓe dental men dental diina TV to YouTube numéro mon nan ɗon mbaɗe hen balle moɗon e jingere moɗon mbaɗe hen balle mon e jingere moɗon won woɓɓe koye Facebook ne numéro mon nan ɗon mbaɗe hen balle mon e jingere moɗon e kala mo ganduɗa ene heɓa hen ene janga hen ene wawa hen annene waɗa hen ballal ma jingere ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗo tan wiya goto foof ko jiɗɗo tan jangude
bisimilla ma ngara janggen aɗa noon to tali TV to toon cuuɗiɗa wala aɗa to Facebook to toon cuuɗiɗa ƴettu kam nenna hen ko mbawɗa kam baltira golle jahoje ngara e numéro he so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram mbaɗa hen balla julɓe anne aɗa walle wallu aɗa jingane jinggu ko tawi goɗɗo hoore moƴƴere nde ɗum kokara na ara ene heewi tampere e firiji kono jingon ballon no ɗum jaaridi yeeso so en ngari mbawen dañ jangguirguel ko so tawi on koori min koori on gayni on taƴi yo gacci min ɗon yoɗande fewande yoɗande yooɗi so en kordi en tajjat eywa ko foti nelde hunde balla min no min koori min korda e mon min tajja e moɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reena en gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam